le G7 a à faire pour amener le gouvernement à signer le décret. Bon, banndiraaɓe, on njuuraama, on calminaama. Il est 13 heures, on njii Dakar hannde 8 octobre de l'an 2025. Hannde ko mercredi, alarba, toɓo heewngo doole. Eɗen mbiyatno hikka toɓo ngo ma woɗɗu seeɗa. Donc, banndiraaɓe, toɓo heewngo doole, vraiment heewngo doole. Mataw ɗo enne heew canalisation tan, mais toɓo ngo ne heewi doole. Eyi, toɓo heewngo doole. Ɗum ɗo ko en direct. Donc, banndiraaɓe, Gandal TV. Eyi. Suukara saayi, suukara, suukara. Yimɓe Pastef ɓe ko nana naatti quoi, nana naatti. Eyi, voilà. Voilà, banndiraaɓe sehilaaɓe, on njii, on njii, on njii. Voilà, voilà, voilà.